So en ndenndii ɗo, en ndenndirtaa ɗo, so wonaa eɗen tawa ɗo Allah e Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam. Eɗen tawa ɗo Cheikhana Ahmed Tidiane. Eɗen kaalda ko woni hakkunde men e Allah, e ko woni hakkunde men e Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam, e ko woni hakkunde men e Cheikhana Ahmed Tidiane, eno ngollirten Alqur'aana. Allah waɗi noon e oɗo jamma, Allah hawridini ɗum koye jamma mawlidu nabiyyi sallallahu alayhi wa sallama. Ko ɗum waɗi kisa en mbaɗi nde ɗo jonde, en kolliri Allah renndugol men ɗo ngol, eɗen tawni heen mawninirde Allah, weltorde feeñde Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallama. Eɗen tawni ɗum ɗoon heen mawninirde Allah, weltoraade peeñgol Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallama e oɗo jamma. Nde wonnoo kanko jaati Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallama, koye peeñgol makko e oɗo jamma nde jaati makko o feeñi, denndaangal ko Allah muuyno, denndaangal ko Allah muuyno ina yettira hoore mum, e denndaangal ko Allah muuyno ina jippina e tagoore mum e barkeeji, e denndaangal ko Allah muuyno ina rokka tagoore muɗum pop. Ɗum ɗoon fof tawi ko arno, tawi kañum hade makko tageede, e ko jogori arde so tagaama, tawi fof ina feeñi e jaati makko peeñɗo o. Eɗen mbarkinori denndaangal ko feeñi e nder oon ɗoon jaati mo Allah waɗi e muɗum denndaangal ko muuyno. Nde wonno Allah e ɓural muɗum ko kattanɗo, Nelaaɗo makko o ko kanum tan gooto. Nde wonno Allah e ɓural mum ko kattanɗo, Nelaaɗo makko o ko kanum tan gooto. Denndaangal ko muuyi waɗde koye Nelaaɗo makko he tan o muuyi. Ko ɗum waɗi o waɗani mo geɗe jeyaaɗe e makko ina mbiyee jamanuuji. O waɗani mo geɗe jeyaaɗe e makko ina mbiyee jamanuuji. Jamanuuji goɗɗi ɗi ko jamanuuji ɗi ngonaa jamanuuji, ɗiin ne mbiyee ayyaamu rabbi. Ɗiin jamanuuji ɗi ngannduɗaa mbiyetaake jamanuuji ko ayyaamu rabbi. Ko kanko tan gooto anndi no ɗiin keertiniraa, kono heen gootel fof omo feccani ɗum e Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam. E ngeel waktuyel ko feeñata heen e ɓure Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallama. Ko nii ɗum feeñiri waktu fof waktu garɗo ko feccannoo ɗum ko, ɓe o tagi ɗoon ɓe naftoroo ɗum. Ko feccannoo ɗoon ko, ɗum tagi ɗum haa oɗo jamma. Ko muuyno e Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam yo feeñ e o jamma. Ɓe o tagno e o jamma ɓe kawra e ɗum barkinoro, en mbarkinoriima ko muuyno e o jamma haa gasi. Summa en mbarkinoriima tuggude ɗo haa nde o muuyi Nelaaɗo Allah kala ko muuyno heen en mbarkinoriima. Tuggude ɗo haa ko he abadallah baadi ko muuyi e Nelaaɗo Allah kala en mbarkinoriima. Nde wonno ne Allah e hattan muɗum, nde wonno ne Allah e hattan mum ɗiin ɗoon jamanuuji biyaaɗi ɗi. Jamanu kala omo yaltini ɓure makko, omo waɗe mum. Kala tagoore nde o tagi e oon jamaanu, ina njetta mo, kanko Allah, ina ndewa mo. Ko njettata mo ina ndewa mo ko, o jaɓantaa ɓe so wonaa heen ɓe njuula e Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallama, ɓe njetta Nelaaɗo Allah. Gila to ɗiin batuuji, hay heen tagoore wootere o jaɓanaani ɗum wonde ina rewa mo, so wonaa tawa yettii Nelaaɗo Allah, juulii e Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallama, barkinoriima Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallama. Jamaanu heen kala batuuji muɗum ko mbarkinorinoo Nelaaɗo Allah e ko njuulnoo e Nelaaɗo Allah e ko njettunoo e Nelaaɗo Allah ina ndewira ɗum Allah. Gila toon haa yetti batuuji feeñgol ɓiɓɓe Aadama, Ko ɓe mbarkinortono Nelaaɗo Allah, eɓe njuula e Nelaaɗo Allah, eɓe njima Nelaaɗo Allah, eɓe njetta ɗum e batuuji malaa'ikaaji. Gila oon sahaa e ko ɓe qistatono jibineede Nelaaɗo Allah, eɓe mbarkinoroo ɗum haa yetti ñalawma hannde. Wootuɓe heen kala, hay heen wootuɓe njaɓantaake ina ndewa Allah so wonaa mbarkinorii Nelaaɗo Allah, njuulee Nelaaɗo Allah, njetti Allah, njetti Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallama. Nde wonnoo ko noon ɗum waɗi, nde Mawlidun Nabiyyi ari kala, yimɓe ina ndennda, njuula e Nelaaɗo Allah, ngona e qissaade qissaaji Nelaaɗo Allah, ina njetta Nelaaɗo Allah, ina ndewira ɗum Allah. Ko waɗanoo e ɗum ko yawti haa yetti hannde, e ko jogori waɗeede gila ɗo haa ma la nihayata lahu, haa so aduna gasi, aljannaaji ɗi jeeɗiɗi, ko ɓe mbaɗirta ɗum e sifa weleede Allah mo Allah anndi, oon sifa kam anndi. Haa so nin aljannaaji jeeɗiɗi ngasi, heddiima aljanna illeyyiina, haa to ala illeyyiina. Ko Allah waɗi heen e sifaaji Nelaaɗo Allah, ko Allah yettirte Nelaaɗo Allah ina yette, e ko Allah yettirte Nelaaɗo Allah ina juule. Nde wonnoo hay gooto yettataako heen so wonaa daña ɗum, so wonaa juula e Nelaaɗo Allah, yetta Allah. Ɗum ɗoon fof en tawnii ɗum ɗo Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam, en ndenndinii ɗum, en mbaɗii ɗum wuurtinde Mawlidun Nabiyyi, en nguurtinii ɗum jamma Nelaaɗo Allah jibinaa, en teddinirii ɗum jibineede Nelaaɗo Allah, en mbarkinorii ɗum, en njettirii denndaangal ko ɓe njettunoo ko fof, en njettirii ɗum Allah, en njettii Nelaaɗo Allah e denndaangal ɗemɗe ɓe njettunoo gila to ɓerɗe maɓɓe e anniyaaji maɓɓe haa e ɗemɗe maɓɓe haa e golle maɓɓe. En njettirii ɗum fof Allah, en njettirii ɗum Nelaaɗo Allah, harfan ɗemngal e ɗemngal, harfan e harfu, haa hay gabbel gootel ɓe keddaani so wonaa en njettirii ɗum Allah, en njuulirii ɗum e Nelaaɗo Allah, en njettirii ɗum Nelaaɗo Allah, en ñaagiima Allah ne yo Allah rokku en barkeeji ɗum ɗo fof, yo Allah rokku en baraaji ɗum fof. Ya, so tawii yettoode woodani Allah, so tawii en paami, so ko tawi en yettoode woodani Allah, so tawii en paami ko wiyetee Mawlidun Nabi, tawe enen en mbaɗi Mawlidun Nabi mo meeɗaani waɗeede. Goonga. Goonga. So tawii en paami maana no kaalirɗen oɗo Mawlidun Nabi, yo gooto fof moftoyo oɗo Mawlidun Nabi, waasa yuppoyde mo to jinnde goopi Allah. So tawii on paami oɗo Mawlidun Nabi, yo gooto fof e mooɗon fof tiinno, yo gooto e mooɗon fof tiinno, haa wona no jaati mum Allah hoddiri tawa oɗo Mawlidun Nabi ni, haa winnda e kaayit mum, yo gooto e mooɗon fof tiinno, wota woppoy oɗo Mawlidun Nabi. Wota yaa to Mawlidun Nabi to Allah woopetee, kaandinoyaa hoore ma teeteede oɗo Mawlidun Nabi. Yo Allah reen en, dannda en oɗo Mawlidun Nabi, mo ɗum winnda e kaayit muɗum. Oɗo Mawlidun Nabi mo winnda e kaayit muɗum. So moƴƴi makko ndonki danndude mo, oɗo Mawlidun Nabi ma danndu mo, so Allah haaji, inchallah. Ani Allah, huunde kala, huunde kala e no Allah hoddiri ɗum, haala kala e no Allah hoddiri ɗum, haala kala e no Allah hoddiri yo wonir. Goonga. Nde wonno oɗo jamma ko jamma Mawlidun Nabiyyi sallallahu alayhi wa sallama, luttine kadi ne omo jogii keeriindi. Hol ɗum? Ko altine. Ɗum kadi ne omo hawri heen ko 12. Ina waawnoo wonde 12 tawa wonaa altine. Ko altine kadi ne, ɗum ɗo fof hawri heen. Ɗum waɗi noon kisa haala ka, nde mbiɗen eɗen uddirta ɗum, eɗen kaala ɗum, wonno anni amen ko haalde l'islam men tan no ngoowirɗen haalde ni, hay sinno goonga. Ko ɗum tigi woni haqiqa l'islam. Kono noon wonaa mawlidun nabi mbino ɗen eɗen mbaɗa. Kono nde wonnoo ko yuɓɓondiri e jamma he ko mawlidun nabi. Ko ɗum woni ko yuɓɓondiri e jamma he. On njii kisa Allah wurti ene waɗde mawlidun nabi, en mbaɗi mawlidun nabi. Ko wonaa tan noon. Neɗɗo so tawi a dañii ko moƴƴi, a haalanaama ɗum haa gasi, a anndinaama wonde a dañii moƴƴere, so a waawi, ndeena moƴƴere nden hankadi. Ndeena moƴƴere nden, ndeeniraande no kaaliranoɗaa ndaa ni.